ko soynestono kay so sami foti ko hoccede ceerno malik sow ari bandiraɓe kutorode ceerno malik sow joom gandal towngal joom gandal timmungal cellungal e fannuji ceertudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi ceerno malik sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo ceerno malik sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to ceerno malik sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde ceerno malik sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 ceerno malik sow ko joom duwaw jaabaɗo. Mère. Babu ya. Don danda. Salim dore. Alhamdulillah. Ko do men? Jonno ni kay dum namda non. Ana on wiire ni. Wiire ko bubel. Bubel. Badandi ko oreluji fuuta di tan gaddi mo haada. Jomme. Dum si. Indi no yamno batta. Ada way arde tawa bandi. Surtout kadi bidde debbo. Na dum won problème enen ay dum won problème on. Affaire de bandi en di don neddo anda dum et puis o ayi ko sellay en jida en danji problème na yew ko maton gode dum kam min kam dum dum suisa dum wallahi ni no yam kanta ko bar family kadi mi yidum e makko parce que sababu ne majjum e lawol hende min garande ala tampende mi hawrare lawol he ala gede de hollani mi lawol he gila den pami o bageji mudum fo timmidani. Ok, timidani. O sinno mo yaadno hakkille makko sa c'est bon mais oɗo a yidar haalde makko a wawi haalde makko wonɗo wulla o sellani men fodde noon ko saabi ɓiidimi addude mo ɗo e galle he a nani cagari ko ɓenni ɗum ko tawti he ɗum ko hay bana namdimomo numéro noddirguel joom galle makko hay ɗum o hiiri mataw min mi andani sa renaki haqqille ko ɓeeɗi jibde ɗum ko joom galle makko ono jeeya hen hay ngel kayiten ngel o jogono heɓeɗede pour joom galle makko manna wawa arandema hay ngel o seeki. Non mais mère o sellani o de sellani jonno et puis mère ko gonga ko mbaɗɗon ko c'est normal ay o neɗɗo mo sellani kam foti ko wallede mais quand même ganda ko surtout yimɓe joguiɓe joguiɓe haalis e ɗum ɗoji ɓen ko ɓeɗon jiltode anda oɗo hocco ummi anda hollumi mission mo ren toon fewde mère mi dan dañi probléme haali gonga mi haalamade kono noon nenoyam neɗɗo kala ndeɗa waɗa moƴƴere aɗa waɗi sibi Allah nela ɗum ko Allah renanma hen mais joni e ganda joni aduna hulɓini men ene woodi anda o ni wayni taw ko jouat ko film ni yeeso ma taw anda oɗo rende mère eyyi so Allah jaɓi ma wuppen haqqillam kono so Allah ittani ko sadde so Allah lamɗo jaaɓi oɗo en dañca hen hay caɗele goto te kadi ma Allah wallu en gonga o seeki numéro joom galle makko kono ma Allah wallu en mbaɗen feere pilmen mo nanene réseaux sociaux he mala eɗen jiita koreji makko il faut dañnemo solution eyyi il faut mbaɗen nde ɗon feere nani so Allah lamɗo jaaɓi joni min mbaɗon ɓenna nder anani eyyi kay
Hey, Bubel. Hey, Bubel. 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 Kawan. Kawan era. Bubel. Mana dia? Sami andino bitik jawjatisi sami yahatoon omo andiremo ko min nani omo jogii bitik nana caaroy hedde korosma ɗo John haldi ses. korosma tari diallo kono mi annda to mi nani kadi omo jogii bitik Tengej a annda to Aci bojiri jawten wana. mi wawa addude bojjiɗi John jawtat min jimmi han ko famde holi mum problème comme ça wa wolde wana. probléme am ko gorkam an kam ko ndeɗo yunginande kadi woni yunginande ma nde ko woni hande aɗa ɓallu ma ndu ne mayde ko jaam ko jam wona jam ko jam kadi wona jam kadi ko jam i ko jam wona jam kadi ko o pular kadi woni ɓandu ma ndu dal mi yine maayi aɗa selli pour selli ni wadde ko woni ala nani kay mbimami holko woni ko gonduɗa haydara ala yen haydara tan jooɗorimi hay ɗum ne kadi aɗa ɓitti sakosma ko woni mo mbadduɗa mo kaɓɗa e goto no hakkilam woni buubel ha hakkilam buubel gonmi miijade no woni gonko ma fof no woni so toon somi ala ɗon wajibe toñan kadi dossier ma kadi somi ala ɗon kadi o lortako troisiémement somi ala ɗon kadi wuppira wutteji makko mi yanima kono mboɗo andi mo tulmi hakkilam woni e makko no wayi tulmude ni oɗo saaha yaro aɗen ko ha jinmi haalandema ko ceerno ɓurani mi gandal an ka séri debbo hol ɗum lawol galle bammo an mi hollanima lawol galle bammaɓe omo andi wallahi no sella no seeri omo andi lawol galle mabɓe bamme kono bammako wuurani joni yummako wuurani bammako wuurani komin tan goto woni bammako min woni nene makko wadde ko hannoma nangudemo juuɗe sappo ha an a wiyama ƴaƴ tan mbiya séri buubel te aɗa andi aɗan ko jinmi haalandema noon guila e law wat feere gara ƴetta mbagason ma doga duttoɗa ƴeewoya buubel ma guila goɗɗo arde ƴetta ɗum kadi wonta goɗɗum Gorko ma holto woni? Holto woni? min kay aɗani hitande fof ko Dakar ga o hoorata joni noon hikka o wi o seeri kam minen gardanno o yeehi o woppi kam joni noon aɗa min mbeɗa wela degol ngal hay so welaka min mbeɗa wela aɗa andi o fotani wiide o seeri kam taw yiddam gasani e makko min yiddam gasani hay so yidde makko gasi yiddam gasani Joni ka gabbiɗomo ɗo en? kam gabbiɗomo eyyi joni mi ronki yirdemo kono jawja tisi ko sehil makko en jogui bitik mi nani nana Caaroy Jawja tisi? e korosma Tali Diallo ɗo Madame Diaw. e bitik goɗɗo nan Tengej kono mi anda to Joni aɗa mbatten joni mi yiiɗi walde wona wona ɗiɗi molluma yiiɗi yaro wallahi joni accal bojjiri nak sa waɗi ni a welata wallude annen mi miijima yaro tan mi wawa deƴƴude joni ne sa dejja holno ballirtuma yaro pofirtumi e joni wat sese rek wat sese deƴƴu rek min balla nani mbiɗa nowi de wayde ko yaro so a deƴƴat nak joni yimɓe kodde ko yimɓe famde biru yo ɗiɗon jiiɗa dérange ɗimme mbaɗa seesa anani min ko gondumi ko muɗum hebno fof woyat mette gondumi gorko ma yaha woppuma mette diwani ɗon ƴe hay goto nobani ala ɗum ot tawe ɓuuɓel hay goto nobanima fuuru fof a hawri komin tan barɗe makko hay goto wawa suusa zerdemo kadi ɓe cuusa kam hay goto hay somi serimo ɗon ñolat hay goto zerdama yew denɗam haadi so en paadi wallahi omo wawi yaade hande o ƴama buubel o humana ɗum o yaada e muɗum noon perta ɗum jinmi haalandema de guila e law hol yon i denɗam mbimami haadi so ñande fof mo noddami téléphone wiyamo yiiɗi buubel nden mi wara mamma i wadde ko ɗum ɗem tawe kala nde barde buubel mi wara mamma ko 6 o mbarirtumi mamma wadde joni noon ar ƴetto e buubel ma guila e law guila tardani
haali gonga de mi haalnima de ko gandumi hen ko aɗa sosoɓe kañumen affaire mumen leelani nde wonno no mbiyatani haali gonga gila haali bardani e makko te so barde makko kama perdi ɗum gonmi miijaade kay gila gorko goɗɗo zeranimo caggalam no ala no wayata ɗum gonmi miijaade so Taɗa gorko wuppima goɗɗo ko mala fof no wayata. serimo caggalam kam mi warat oɗon gorko ko mbaɗata taɗa ka ceerɗomo kay so gérama ala caɗe anani kay a seerimo hankkandi ko libre so welama jiɗɗo gerdemo foni wawi gerdemo te min kalanmami koko gandumi ay dendi ko gonɗo ɓoggue o haadi diallo hay on noddi kam ɗo ñanden téléphone wine ƴamamo haadi koye mbestil mi haalnima de debbo ko haadi koye mbestil ko jogorɗo wona ƴamdemo meeɗi noon nanguede naat o meeɗi nanguede naat omo jeeɓara waji ɓe nanguimo jetti sondel wona sondel ɓe jettuno ɓe kubbi sondel ɓe jaltini dote ɗe waji ɓe kippimo yaltini joni mbimi assalamu aleykum so haadi ƴamimo noon hurtinoyimo ɓoggue a perti yo bam sa haadi kam kañum ɗum kam haytini yo bam huuɓel sellani min mi dañi famani eyyi eyyi noon waɗaɗen ko woni ar mbasa fijirde min jooɗaɗo aɗa yungino e yimɓe so ɓuuɓel so haadi diallo ƴami ɗum ni moƴƴi o yaha ɓoggue o faya ɓoggue ɓoggue kam no moƴƴi yidde makko no wayi yidde murtanni no moƴƴi hamani yo jettu eyyi gasi watti mi jetti fama han paari a ƴetti fama ha paari miijakimo ni i wawan joni joni a wiyani tan gonɗa e miijan ɓuuɓel kadi ɓuuɓel eyyi moƴƴi ceerno boga mbaɗɗa e tampere no fuutonkor no nakaranaɓe machallah alhamdulillah ala hikka ko Dakar kor no jignaɗo o waɗi Amadou en kam fo eɓe jaam ndeysan Oumar Foye wallahi mi salmini ɗum mi salmini jignaɗo no fewi wimo mi yejjitani ɗum eyyi anne kadi leɗɗe dokkunoɗa kam ɗe eyyi kam jiɗɗo ɓeydana kam hen seeɗa ala base fawnon ɗum e horaire o e jarama ceerno Bocar Diallo Seydi Diallo ɗum ko podde gorko podde gorago nani ceerno Bocar kay so taw ko ceerno Bocar Fouta on yeera ko podde gorago firti ko sellani a luɓata kam téléphone ma o ma moƴi yero an kam ko woni mata wa kam o foti yero non jinmi ko noddude ɓuuɓel mi ƴeewa so taw mo selli walla sellani holko nanguimo toon e ɗum ɗon jinno walla kam e téléphone mi dañino téléphone kono mbaɗmi complosé tan numéro o mbaɗmi vocal o téléphone o dartima ngal watti majde joni téléphone o moƴƴani mo jogui crédit way seeɗa tan way mi rokkani taw ko téléphone mo ɗaminiɗa haaldude e ɓuuɓe a wiyan taw allo yero min kam jiɗɗo jalta hem tranquille goppa kam tout tranquillement eyyi ɗum woni haalama ɗum woni haalam goppa kam tranquille a wawi lubdemi hay so taw ko seeɗa mi waɗa appellation ni noon mbawmi yaltude e ma a wiita an nodda buuɓe a fota noddude buuɓe ka poɗɗo hoodde a fota hoodde ƴeewoya buuɓe ɓuure ma annene aɗa fotno yaade Fouta ƴeewoɗa lekki ma mayraɗo de ɗi mbettata kadi yoɓe fawma so taw ko ɗum kay goto kala no jogui ko foti nawtudemo Fouta min somi yeehi Fouta sababude ɓuuɓel annene aɗa foti yaade Fouta sababude min wona guiƴe mbimami ƴewto kadduɗa e yam anani min ko galle ɓiyam goni min ko galle kawam goni anani galle kawam goni morma ay yero sa joguinomo fulla e fayda annene sa joguinomo fulla e fayda ko galle ma joɗonnoɗa mawɓe foof jooɗo horata ko galleji mumen mi luɓatama de so Allah jaaɓi ma maymi somi welama min jetti o mo poñata min fiyata ngallu min waɗa breste to
min mbaɗa minati fof reero minati fof minati yasin kago waɗi ɗo he yame aɗa selli aɗa selli les prochaines fois timule attaque les prochaines fois timule wona kam yaltuga yero min yero mbaɗa foti no foti kam luɓa téléphone mi salo tan yero fiya kam ngam wona gongo yo piyam saw wona gongo piyam saw ade bamma yo piyam saw yamam ko luwam téléphone o wi ngoranmi koye noddude jeeyomi lekki mayraɗo o wi on sokam walla en dañɗiɗa bagal ngal an ceerno moori an wopi joɗo ummalede he an ceerno moori an aɗa selli ay yaasi wona o ni o somi jokkirani mo ɗamɓeɓen weddata uddu fa seera uddu fa wona o ni ummoje he wawima ya ummoje hen mboɗo jokkitamo mbiya o ummo dow mboɗo jokkitamo min so woni mayraɗo on ko wondi kam probléme aɗa selli baba wonton min debbo wawa nangudeɓe min an ɓe nannata e nder suudu so yalta so taw ka gorko ana jeeya yimɓeɓe ne me touche pas mi touchata ne me touche pas ne me touche pas voilà c'est ça an yadu so taw ka gorko an min debbo wawa nangudeɓe an ceerno Mody min debbo wawa nangudeɓe min yaltu hen par ce que mi yiiɗa mine ma min daña problème gasani o an kon no mbaɗata nder an ceerno Mody an yadu yadu mimam warki allahnam an wona gorko an ka babiraɗo tappere an an woni mona gorko yero yo neɗɗo woni ko huuli walla wota ko hesti an o wona guiƴe o ko bamma non oɗo wawi wonde baba gorko fof ko ni fuur hay gorko respectani mo fuur yiɗama jibinde hay goto respectani mo fuur an ka mawo kurkuru an an ko rien an daño on ndeɓo goli an wawa an ko ɗum woni an yeɗa merdi o ko mawɗo banni yadduɗo an no yadduɗo so taw ka gorko an ana wona gorko ɗon gonata aɗa haala elle gonɗo prison an woni wona gorko e yaddu aɗa yurnomi yaddu mboɗo yima aɗa yurno yasin ko ɓiyam sa yaddi ɗo mi waɗma debbo an gasani ayi somo ni jahirta mi rokkarama faama gasi yimɓe fof par ce que min mi tampi haala jemma haala ñalowma yimɓe mbawi wuuri an ɗum rokkuma sens goggo asi rokkuma sens an so wonano ko jiimi faama ko hande mi an faama yiɗama anani ko wiyama eɓa an wona o rokkirta ko min so wi ko ni mi hayto yimɓe fof hayto an ka haasido an goggo billahi wallahi somi hertanoma wiyama ka haasido billahi wallahi somi hertanoma wiyama no jiwonde balewol ma elle jiwonde 2 heures du matin eyi min nene kadi on lohimi min nene haadi kam wuurde ɗo galle o ko neɗɗo goto tan moƴƴi ɗo woni goggo ay ko heddi ko fof ko kon bandiji an bonneɗawal ma tawi hamadi fima fout wona gonga an ba bullay fiyamin man ba bullay fima hawo defi maɗa wawa ba bullay tan ma yeyi joni mi hokkatama faama hana gasi woɓ wimo yo deƴ o deƴani ko deƴƴata walla ko an ko deƴƴantuma an booba kecco a lepti yimɓe morma yer a suwa taw ɗum ɗo ko ruso e gundu waran taw mbeɗenema